على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الشفعة، وهي استحقاق انتزاع حصة شريكه ممن انتقلت إليه بعوض مالي بثمنه الذي استقر عليه العقد. فإن انتقل بغير عوض أو كان عوضه صداقا أو خلعا أو صلحا عن دم عمد فلا شفعة. ويحرم التحيل لإسقاطها، وتثبت لشريك في أرض تجب قسمتها، ويتبعها الغرس والبناء لا الثمرة والزرع، فلا شفعة لجار، وهي على الفور وقت علمه، فإذا لم يطلبها إذن، إذن بلا عذر بطلت. وإن قال للمشتري: بعني أو صالحني، أو كذب العدل، أو طلب أخذ البعض، سقطت. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, annduɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintinna en hoore makka, ƴettita en e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurminan mo, aduna e ngal dambugal ɗo, wo min baabi ba'dil muamalat. Dambugal ɗo ko yoga e gollondire wonde wonooje hakkunde yimɓe. Min kamali sharia wa min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi an shara'a lahum shari'atan mutakamilatan tura'i al ahwala wa dhuruf. Ja yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, o yurmini jiyaaɓe ɓen kon sharia, o waɗani ɓe sharia timmuɗo. Sharia mo tawata ndaaranay e alhaali yimɓe ɓen, no ɓe fewndori ɗon, e ka ɓe fewndii ɗon, e ko ɓe fewndodi kon. Gollida e maɓɓe embere ɗum ɗon. No woodi ko gasata e nokkuure goo, tawa gasataa e ndeya nokkuure. Woodi ko gasata e fewndooji goo, tawa ɗi welaa gasinde e fewndooji goo. Ɗum ɗo, ngal gollondiral ɗo no jeyaa e ko holli wonde sharia lislaamu on ko sharia moƴƴuɗo, sharia yurmeteeɗo, pottinayɗo lorraaji ɗin fuu e yimɓe ɓen, ɓanana ɓe nafooreeji ɗin. O wi'i, "Ash-shuf'a ma'khudhu min ash-shaf'i, wa huwa diddu al-witr. Summiya lidhalika li'anna ash-shafi'a yadummu nasiba sharikihi ila nasibihi, fa asbaha shaf'an." Shuf'a, wi'ga ko ɗimmutugol, ma ittugol fuuja. Anndi, wiyama shafi, haray ko ɗiɗi, ma nayi, ma jeego, ma jeetati, ma 10. Wano non. Ko mbeñudi fuujugol, fuujugol ko go'o, gootun, e tati, e jowi, e jeɗɗi, e jeenay. Ka haala Arab, ko fii honɗum wi'irana ɗum ɗo ko ɗimmutugol? Jooni kafidiiɗo on, o hettitay geɓal mo o kafdunoo on, ɓay hari ngal geɓal ngal yahii e junngo goɗɗo goo. O artira ngal geɓal, on ɗon o wattida e ngel makko ngel, wonii ɗiɗi. Jooni ɗen kafi ɗo parcelle ji ɗiɗi koole. En senndaali ɗi taho, waɗɗen keerol hakkunde meɗen. En anndi tun, Ɗi parcelle ji ɗo ɗiɗi, hiɗen fota e majji. An ko feccere, min ko feccere. Yeeya noon an feccere ma nden, hara wurin a yeeyataaki lan. Goɗɗo sooda. Mi aroya mo tawa mo hibba toon agrégat. Kono, an ko honno waddu ma ɗo? A, njaatigi ma dey, o yeeyi lan ɗo. O yeeya ɗo, min mi annda. Hino ɗo geɓal an no toon, geɓal makko no toon. Ko jelo yeeyu ma, ko million ja saba kaari, ihi, ko tami yituma ɗo na. Jooni mi hettita geɓal ngala fokkutnongal fuutagol, mi wattita e geɓal an. Ko ɗum wiyetee woni cufa, bi maana ko an e goɗɗo kafon huunde, hara on senndaali taho, heno jillondiri, sennditaaka. Mo kafduɗaa on kañum yeeya geɓal mum ngal hara o anndinaali ma. Hettita noon ngal geɓal e juuɗe on sooduɗo, ko obligé jaɓugol a rambusaama ko soodi ko. Ko obligé. Hettita ɗum watta jooni wonta fuu ko an jeyi. Hikma on no feeñi. Tentini si tawi en ƴetti konngol wi'uɓe cufa, ɗum ɗo ko waɗetee ko e huunde, ko leydi, ma huunde waawata ko rondaade naɓoo. Si tawi jooni en kafi ɗo leydi, en soodi, sa yi en kafi ko tawde hiɗa weltori, miɗo weltorma. Haray pehe men ɗen e ideeji men ɗin no yaadi. Si a yeeyoyi ɗum goɗɗo, no gasa on mo yeeyuɗaa na no wawɗaa no ngo wayi. Si tawi jooni a yeeyoyi ɗum, ƴetta sojo piyoowo jimbe, faalaaɗo kam ma ka faalaa ka waɗa makiiru ma motel. Min ko mi faalaa ko waɗde duɗal. Yani ko e hoore o anni en ɗo noon kaka waɗen duɗal, ma ka waɗen lekkol franco-arabe, ma ka hoɗen en fof, enen e ɓeynguure meɗen, ko ɗum wonno annuye meɗen en kafgol sooden leydi ndin. Jooni noon yeeyitoyaa ɗum goɗɗo goo mo tawata kañum faandaare muɗum wonaa ɗum ɗon few. O sooda, o ara, jooni ko o hoɗuɗo. Mi waawataa mo raɗaade, o waawataa lan raɗaade. Min miɗo waɗi ɗum, mi waɗi, mi maha, mi waɗa duɗal, kanko o maha, o waɗa makiiru. Ma o waɗa bar dancing. Ma o waɗa ka beere yarete. Ma o waɗa. Anndi lorra ari. Ka tawata mi waawataa ka ittude. Ko duumorto no gasa feƴƴa e an, aroya ɓiɓɓe an, feƴƴa e makko, ara e ɓiɓɓe makko. Ko ɓe, o jokkunoo ko ɓiɓɓe makko, ɓe jokka ɗum. Min kadi ko mi jokkunoo ko ɓiɓɓe am, ɓe jokka ɗum. Lorra kan jokkonira, ko Allah anndini ɗum tedde. Tana ko albalaw. Parce que ko weli pottinde, ko loosuɗo. Ɗum woni si ko an loosi, ɗa waawi, so tawi mettitiima, ɗa waawi mooɓude bagage ma ina heen ɗo, lewru aroru ndu mi eggay ɗo, mi yaara Diberi ka to ma Koya. Ma gerto ma kanko si ko loosuɗo, ɓe inna he ɓaya loosuɗo a hoɗaɗo he eggo noon a tampini oya. Kono si tawi ko an jeyi, hiɗa hoɗi, min kadi ko min jeyi, miɗo hoɗi, ɗo haray welaafi. Jooni noon, l'islam ndaari ɗum ɗo ni. Si tawi ɗa kafidi e goɗɗo sifa ɗum, sa faalaama fewjande kum maa kum, diisino mo tawa, inna ndaara min, ngal geɓal an ɗo alhaali hewtike lam, hara mi faala fewjande. E jogi haaju e mum. Nayi. Ko jelu, ko haa sabakaari. Accana haa sabakaari, awa hi. Mi hetta fof jooni, mi jeyi fof, mi waɗay ko mi faalaa ko. Ma min nan, mi alaa taaga mo fewndo, kono jooni, accu, ɓa yaraanga sortoto woni, accu mi ɗaɓɓana hoore an ɗo mo mi kawtira. Ko jelu wonɗa e fewjirande, ko haa sabakaari, gasi Allah alaa. Min mi yaha mi ɗaɓɓoya goɗɗo men, docteur Sida, tumbere no ɗo, miɗo kafruno e kaarijo ɗo, wo kanko ko makko ko mo faala yeeyude alhaali hewtike mo. Haray miɗo faala yo soodu ɗon, wonden ɗon. No haray min si tawi mi heɓi kawtal wona moɗon, haray min, haray ɓernam ɓutti. Tawa ɓe mari kam ɓe sooda. Ma, awa hay so min mi ɗaɓɓoyaali, mo ɗaɓɓoyɗaa on, inna mi heɓoyi o ɗo, ko o ɗo no faala tumbere, ko honɗum maaku ɗon e makko. So newni mi yeeya mo, so newnaali ara e ɗaɓɓe goɗɗo go kadi. Almuhim, ko faandaa ɗo kon, ko wota sorto ɓannana ɗimmoojo ma mo kaftonoɗaa on lorra ka tawata o waawata ittude, yaawata ittude. Ko ɗum waɗi, sharia no newni, yo si a duŋinaaki mo, yo hettutu geɓal ngal jeynoɗaa ngal, ngal yeeyuɗaa ngal. Ko ɗum ngal ɗo dambugal wowlata fii. Lasili on, ngal ɗo dambugal ko ka sunna. Hadis Jabir selluɗo, Jabir wi'i, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل ما لم يقسم، فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. Jabir wi'i, Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam ñaawi ñaawoore shariyayankoore, duumotoonde, luttaynde haa pooma. O ñaawi abbaagu, tukulooɓe wiyata abbaagu, enen wi'en hettutugol geɓal ɗimmoojo muuɗum mo kafuduno, hettitira ngal jonnutugol sooduɗo ngal on coggu ko o soodi kon wurtugol. Nelaaɗo ñaawi ɗum ɗo, kala ko tawata no kafaa hara senndaaka taw, si goɗɗo e maɓɓe yeeyi. O wi'i, si tawii non keeri ɗin wallinaama, laawi ɗin seekaama, hakkunde maɓɓe seedi, mo bee anndi kun jeyi, ɗo haray hannde kadi ɗum ɗon alaa, haray abbagol ngol alaa hannde kadi. O waɗi taarif ɗum ɗo ka banngal istilah, maa ka shar'u, maa ka fuqaha, o wi'i wahiya, ko wi'etee shufa, istihqaqu, ko jojjudugol, ko handugol, ko margol haqqe, intiza'i, tukulooɓe wiyata ɗoofugol, enen wi'en wipputugol, maa poodugol, maa heɓtugol, maa hissati sharikihi, peccum maa geɓum kafidiiɗo makko on, hetta kun, wippita kun, sorta kun, mimman intaqalat ilayhi, mo kun eggi kun yahi e mum kun, mo kun eggi kun yahi e junngo mum on. Kono o hettira ɗum, tawa ko kun yaari ɗon, ko kun eggiri kun yaari ɗon, ko bi iwadin, ko coggu maaliyin jawdiyankowu. O hettira ɗum bi thamanihi, coggu makkun on, alladhi, ngun coggu, istaqarra alayhi, ngu ñiiɓi e hoore muɗum, al aqdu, finde nden, haldi fotti on. Coggu dernier wu ko ɓe haldi ɓe fotti kon, o jonnita mo, o rambuusa mo ngun coggu ɗon, o hetta geɓum ɗimmoojo makko, yahu kun e junngo on ɗon, kono ko e hoore coggu kun yehi. O addi ɗo quyuuduji buy, taw hissa shariki, bee taw hara hiɓe kafidi. Arata tawa goɗɗo no yeeyi leydi muɗum, yeeyi senngo, acci senngo, ko kanko jeyi fow. Inna jooni ko o yeeyi kon ɗum ɗon, a bonnitay ngun ngeygu ɗon rambuusa oya hetta. E hoore hange oya on kafaano. Ngam bee taw hara kafidal ngal no woodi. Mimman intaqalat ilayhi, yo taw hara geɓal makko ngal, ngal iwi e juuɗe makko, e milku makko, yalti e milku makko, yahi e milku goɗɗo goo. Fannin o yeeyaali, a waawataa arde wi'a jooni, "Hee, mbari ko enen kafi ɗo jooni, mi faala rambuuse, mi jonnite geɓal, mi jonnite coggu an ko wonan maa gaa kon mi hetta fow, se miɗo faala waɗde ɗo markaz, miɗo faala waɗde ɗo huunde kaari. Jooni non, beru geɓu an ko yonata jooni hin." La, non gasata. So taw jeyal ngal iwaali e wonde e juuɗe makko. Tayyib. O addi, o wi, "Bi iwadin mali." Yo taw hara ngal geɓal ɗimmoojo ma on, ko ngal iwi e junngo makko, ngal yahi e junngo goɗɗo goo, yo taw hara on o yeeyi. Holli wonde si o okku, haray ko goonga, iwi e jeyal makko, yahi e jeyal o, kono wonaa bi iwad, haray coggu alaa. Ɗon ko ɓuri lollude ko e konguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde haray si o okkitir, ma o waɗ ɗum waqf, ɗum ɗon haray a abbataako, a waawataa hettutugol. O addi ko waɗi bi samanihi, maanaa kadi ɗum kadi ko bee rambuusa oya coggu ngu o ittunoo ngu. Naawigol tun jooni, "Hee, ko min e o kafuno, hee, ta mi yi'a ɗo, ale." E kono ko 50 millions mi, mi landaaki ma ɗum. Yow. Min ko menen kafuno. Jooni a perdi. A remboursé. O wi istaqarra alayhi al-aqdu. Ani jooni coggu no waawi change de. Ka majlis al-aqd. No waawi change de. Jooni, enen jooni ko min e Cheikh Amadou Wuri ɗo kafi terrain ji ɗiɗi, parcelle ji ɗiɗi koole. Jooni no min mi yeeya geɓal an ngal, mi yeeya ngal docteur Sita ɗo. Min na jooni docteur, haray o ɗo, o parcelle an ɗo, yeeyi on mo 100 millions. Ɓen awa. Ɓen fotti. Ɓe jooɗo ɗon seeɗa to min. E, tigi tigi on, mi taw jaka. Mi fanɗi. So on wakkili 110 millions, bisimilla. Nano ara en firti. Ah, docteur, onon kadi, o wona firta no ɗuuɗi noon de, kono awa gasi. Anndi coggu ngu woni coggeeli ɗiɗi. Kono jooni noon, men sertoya noon e hoore 110 millions on, hoore ɓe d'accord jooni. Ko ɗo istaqarra al aqdu ala 110 millions. Fii kala ko fuɗɗorno ko 100 millions kono. Wal aks. No waawi jooni men ka fuɗɗoode, men haalda men fotta ko 100 millions. Men jooɗo ɗo wona seeɗa to. Enen docteur, o yurminta lan, acca noon min 90 millions. Parce que alhaaliiji ɗi fewndo yo reeni ko no fewndori. E yangodi, en ko watta ɗo kadi, ɗon anndi. En fof ko en karamokooɓe ɗum. Min no gasi jooni awa, waɗen. Idan ɗo, istaqarra al aqdu ala madha? 90 millions. Jooni, si ɓe jonni lan ɗum, jooni shaafi on, arowo abbagol hetta, ko coggu sakkiti ngun, ko ɗum o remboursata, o na prix ara noon. Woni noon ɓeydi, woni ɗuyti. Ko ɗum o faala wiide ɗo, bi thamanihi alladhi istaqarra alayhi al aqdu. O addi ɗo, ɗi quyuuduji ɗi jantiɗen to, si tawi ɗin ɗon alaa, haray cufa alaa. O wi fa in intaqala, si tawi geɓal kafidiiɗo ngal eggi, yalti e jeyal makko, yahi e jeyal goɗɗo goo, bi gayri iwadin, tawa wonaa e hoore coggu, tukulooɓe tan mirsondirgol, e hoore mirsondiral, maanaa addu mi jonne, wattutugol. E hino leydi ndin ɗo, addu 100 millions. Iwadu leydi ndin ko 100 millions on. Si tawi geɓal ɗimmojo makko on iwi e juuɗe makko, yehi e juuɗe goɗɗo goo, kono wonaa e hoore coggu. Wiɗen ko wano dokkal, o okku. Ma ko ndonni, o maayu, ɓiɓɓe ɓen roni. Fof jooni iwi e jeyal makko, yehi e jeyal goɗɗo goo. Yalli haray oya mo o kafduno no waawi wiide jooni ronooɓe ɓen, jooni mi remboursay on, mi hetta fof. E tawi rembourse on men jelu. Menen ɗum, men hendi ɗum ko ndondi men hendori. Men itta e mum. Gasata. Ko noon si o okku, si ɗimmojo makko on okku geɓal mum ngal, haray alaa ko wawɗa. Parce que remboursaaɓe honno? Ɓe, min mi hendike ɗo, kono noon min o okkande, min o yoɓa lan hay mbuuɗu. Mi yoɓaama hay mbuuɗu. Aw kana iwaduhu sadaqan. Ma ɗum tawa coggu e geɓal ngal wonaa mbuuɗi, ko teŋe. Bi maanaa coggu ngu ko farji sonnaajo. Maanaa mum, jooni en kafi ɗo parcelle ji ɗiɗi koole. En senndaali taw, lotisaaka. Kono en anndi noon, nde tumbere ɗo, o kaare ɗo, o lo ɗo ko enen jeyi. Na jogii feccere, na jogii feccere. Mi ƴamoya sonnaajo, mi hiwro teŋe on wonde ko geɓal an ngal e on ɗin parcelle ji ɗi kafuɗen, ko geɓal an ngal, ko ɗum ɗon woni teŋe makko on, o jaɓa. Jooni, ngal geɓal an e ɗin parcelle ji ɗon iwi e junngo an, yehi e junngo ɓeyngu an. Coggu ngu ko honno, ko mbuuɗi jelu? Na mbuuɗi ka. Ko kanko e hoore makko, mi dakmitagol e makko, ko ɗum woni coggu ngu. Ɗa waawi rambusude ɗum? A waawataa rambusude. Ɓa jooni na ari jooni, awa gasi jooni mi addante sonnaajo goɗɗo goo, accu to oo ɗo, on tumaati mi hetta parcelle ji ɗin, ɗi wonanammi, gasta. Fii kala no woodi wi'ɓe ɗii ɗoo fof ko addi gaydi ɗo ko fof ko ɗum ɗo fof haɗata shufa. Jooni, ka dokkal wo, ka teŋe wo, no waawi, shufa no waawi wonde e mum. Fii kala ko coggu ngu anndaaka, jooni watte qiima addete démarcheur ɓen, inne jooni, ɗi parcelle ji ɗo, ko min e docteur Kafi, jooni noon kamɓe geɓal maɓɓe ngal ɓe waɗi ɗum teŋe sonnaajo. Min noon mi faalaaka min e sonna maɓɓe min kafida ɗo. Nanda sonna maɓɓe ko no wayi. Ko problème. Gorko e debbo kafugol sifa ɗum ɗo ko problème. Jooni, min mi faala waɗde shufa, gollitirgol veto an on. Mi shufa konti veto. En, jooni, adda démarcheur ɓe, ndaare ko jelu, ɗi terrain ji ko jelu, ɓen ha o zone ɗo fewndo ɗo, ɗi ɗo terrain ji ko wano Hasaba kaari, yeeyete. Donc, on tumaati, mo mi kafidi on, ƴetta ɗum ɗon jonna sonnaajo an on. E heyno, he, wota mi yi on ton nani, o jooni ko ɗum ɗo woni teŋe mon. No gasa. Ko noon si ko dokkal, si yaaru dokkal, ɗum kadi no gasira noon. Jooni, ko goonga geɓal an ngal iwi, a yehi e junngo oo ɗo dokkal. Jooni, mo mi kafidi on, yo addo e woɓɓe ɓe lanndo ko jelu fewndo o terrain yeeyete. Geɓal an ngal ɗon ko jelu woni coggu muuɗum. On tumaati, o ƴetta ngun coggu ɗon, o jonna mo mi kafidi on. Ko woni gasata few, ɗum kan no fottana, ko si ko ndondi. Anndu noon eggugol ngol iwa e juuɗe jeyɗo on, yaha e juuɗe henndiiɗo on, wonaa faale, ko qahar, ko feere alaa. Feere alaa, si neɗɗo maayi, jawdi makko ndin, bee ndi iwa e jeyal makko, ndi yahata e jeyal ronooɓe. Ɗum ɗon ko huunde ko ijbaari. Amma dokkal, ko si a faala okka. Kono noon teŋirgol sonnaajo ma huunde, ko si a faala teŋiraama noon, si wonaa ko goɗɗum ko teŋirta. Ɗum fof ko ikhtiyaar. Maana, idha intaqalat al hissa bi ikhtiyar, bi amali ikhtiyari, sawa'an kana bi iwadi mali aw bi iwadi ghayri mali, fal asahhu min aqwali ulama annahu yajuzu fihi ash-shuf'a, tajuzu fihi ash-shuf'a. Amma idha intaqalat bi qahrin wa ijbari, fala shuf'ata fihi. Aw khul'an, maa hara ko khul'u, geɓal ngal iwri e juuɗe joom muuɗum, yahi e juuɗe henndiiɗo on. Khul'u. Ɗo jooni, ɗo ko sonnaajo on jeyi terrain on, kafidi e goɗɗo. Ko sonnaaɓe ɗiɗo, ɓe kafidi terrain ji ɗiɗi, kooleeɗi, ɓe senndaali ɗi tawa. Sonnaajo goo faale sortaade e juuɗe moodi mum. Moodi makko inna wa, a jonnitay lan valise on e teŋe on e ɗum ɗo e ɗum ɗo. O inna wa gasi jooni, haray mi jonni on parcelle an mo mi kafidi e jaajankaari on. O inna awa. Gasi, mi accitiima. Jooni parcelle on wontanii lan. Jaajankaari mo o kafidi on. Nanoya noon innde a, o mo o kafidunoo, o ɓoororii moodi makko on parcelle ɗon. Jooni ko min e moodibbo on, on kafi ɗo, mi wakkilaaki. Yalli mo newnane ɗon waggol shufa. Anndi ɗon wonaa iwadu maali. Ko fii sortugol budu'u makko on e junngo oya, ko ɗum woni iwadu o. Ɗum ɗon la yuthammanu bi thamani. E kanko, e ko woni ko lolli ko e madhab, e oɗo madhab, madhab Imam Ahmad, ko wonde ɗum ɗon dagataako. Bi maana sonnaajo on mara feere hettutugol on parcelle ɗon yahuɗo e junngo moodibbo gorko on, mo debbo on ɓoorori mo, ko ɓe ɓe kafa. Ko selli kon hii ɗon kadi, ɓe addu, yo addu e démarcheur jo, o ndaara ko jelu, ɓe ndaara ko jelu parcelle on hawrata, on tuma o rambusa moodibbo gorko on, o hetta. Aw sulhan, maa hara ngal geɓal ko ngal iwri e junngo joom muuɗum kafidiiɗo on, ngal yahi ka ngal yahi ɗon, ko sulhondirgol, ko moƴƴondirgol, an dami amdin, gaay ƴiiƴan temmbete. O wi'i ɗo fala shufata, ɗiɗo fof haray abbagol alaa. Jooni, min e Cheikh Wuri ɗo, meɗen kafi parcelle ji ɗiɗi koole. Men senndaali. Jooni noon, min, mi wara goɗɗo e hoore temmbete. Ɓe nanngan ɓe inna tigi on ko warta goɗɗo. Ko ɗum woni toon. Min na jooni, accee négocier. Mi jonna on gonngel, hara on wara Allah. Ɓe naawa. Ko honɗum marɗaa? Ina lamari teere sama taranto, min, ko min e Cheikh Wuri ɗo kafi mo. Jooni mi faala ƴetton on ɗon, accon mi hara on wara Allah. Leyni awa. Gasi min ƴetti on ɗon. Yarni Cheikh Wuri no mari haqqe wi'go jooni, non, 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 non. Jooni mi remboursay on, mi hetta. Fof wontanammi. En kafataa ɗo. Tawi ko jelu. O wi ɗo, kanko on o wi ɗum ɗum gasata, kono ko selli kon no gasa. Jooni ko ndaarete, ɓay jooni anndaaka taw, ani, maana anndi mi sottiti, mi sottu wonki an ki. Parce que ko mi ɗon ɗo wareede. Mo wari goɗɗo e hoore temmbete, tawi charte ji ɗi fof timmi, tawi mo o wari on, ko mo haana wartoreede fii mum, ko lasli on ko yo wartu. An nafsu bin nafs. Kono jooni men négocie haa ɓe cippitike, ɓe jaɓi jooni yo mi jonnu ɓe diya. Jooni oɗo diya ko haldi fotti. Parce que lasli ko jooni ko wonki an ki mo ne sottutude. Miɗo waawi ɓe ƴanta mi ɓuri diya. Inna diya ko gelooɗi 100, ɓe na si men accete, a waɗa gelooɗi 200. Sinaa ɗum ko kaafa kan ɗo. Inna gasi, gasi, acce ɗo, min gelooɗi 200 ma heɓude. Mi yaha mi adda gelooɗi 200 jan. Ɗum ko sulhu. Kono waɗi, si diya on, ɗum ɗo no happa. Kono sulhu, an dami amdin, ɗon happaaka. No waawi ɓura diya, no waawi manka diya. Kanko ɗo o wi ɗon shufa alaa, kono ɗon kadi, ɗon tigi shufa no woodi. No waawi jooni, kanko, o négocier maɓɓe jooni, haray min mi faalaaka yo on nde tumbere ɗo on hettude. Jooni mi faala min mi jonna on ɗo 100 millions. Ɓe haalda, ɓe fotta toon, négociation wona hakkunde maɓɓe, ko ɓe haaldi ɓe fotti, o rembourse ɓe ɗon o hetta. Ko selli kon, hii, ɗo kadi shufa no woodi, kanko non ɗum ɗo fof shufa alaa. Ɗiɗo tati no. Si tawi geɓal ngal iwi e juuɗe jeyɗo on, yehi, tawi na coggu, ɗum ko dokkal, ma waqf, o wi shufa alaa. Si yaaru tawi ko teŋe ɗum waɗa, shufa alaa. Si yaaru tawi ɗum ko ɓoorol, ko sabu ɓooragol ɗum yaari, shufa alaa. Si yahu tawi ko négociation fii ƴiiƴam waraaɗam e hoore temmbete, ɗon kadi o wi shufa alaa. O addi ɗo dama amdi, si tawi noon ko dama khata. Ɗon shufa no woodi, ko waɗi, ko dam khata, en dam khata haray ko diya. Diya no happa. Ko jelu. Ɗon no anndaa ko jelu, haray ko non o remboursata, ko coggu diya on o remboursata. Kaɗa ko ka négociation ɓay ɗon anndaaka ko jelu, no waawi ɓurde diya, no waawi mankude diya, kono wasi o wi'i kanko ɗon gasata, kono ko selli kon hino gasa. Wa yahrumu tahayyulu li isqatiha. Oɗo ngol abbagol ɗo, ko sharia on waɗi ko haqqe. Tabitanɗo kafidiiɗo mo yeeyaali on, fii yo hettu geɓal ɗimmoojo makko yeeyuɗo on, e hoore remboursugol sooduɗo on. Yo wontan mo fii yo ka lorra iw. Jooni non, yimɓe ɓen no ƴoƴi haa no holla he Alla ƴoyre e bonki. Wonde ɓe, ɓay ɓe anndi jooni, jooni min e Cheikh Wuri meɗen kafi. Miɗo anndi si mi yeeyi jooni geɓal an ngal, mi diisinaaki mo, mi yeeyi ɗum goɗɗo. Himo jogi haqqe remboursugol oya. Hetta. Jooni non miɗo faalaa mo lorrude. Mi faalaaka o hetta fes. Mi yiɗanaa mo hen ɗo geɓal an ngal. Mi waɗa, mi rewa laawi goo ɗi tawata ɗin ɗon kaloyay mo fii yo hettutu. Mi faaminkinno ko ɗin laawi mi rewi. Wona ƴoyre. No ɗin laawi ko o wi dow ga kon wonde si tawi mi okku. Si geɓal an ngal min mi okku ngal goɗɗo, no wa jooni mi yeeya haa mi kadi min heeya. So landike ma, a inna mi okke. Wala ko de, ɓaani sa anni, yaani sa anni mi yeeye. Ɗani o remboursete coggu ngun o hetta. Andi haray halorta. Jooni ko ɗum wi, en haldi ɗum nani. Hein? Jooni noon o, Cheikh Wuri ara tawa mo hibba toon agrégat. Salamu aleykum ɗo. Aleykum salam. Ko mbo wi yo ngaddu o agrégat. Non mi hendike e juuɗe docteur. Ko jeel ɓe yeeyo, no ɓe yeeyalan ɓe okka. Allah. Awa gasi. Si tawi no hara ɓe yeeye, ko ɓe yeeyno ma, mi rambototo mi hetta fof, puisque min mi ɗo, mi faalaaka kawtal ɗo sina kamɓe. Non, min ɓe okkande, hara ko haala, hiila. Ma min na jooni ɗum ɗo ko waqfu. Hara yo rew kulle jemma. Ka feeñi ga ko waqfu, kono ka gunɗo toon, ko min jeyani hoore am. Ɗum ɗo fof ko tahayyul. Istimalul hiyal li isqatil ahkami la yajuz. Hada min daydanati al-yahud. Min daydanati al-yahud. Fa inna Allaha lamma harrama alayhim ash-shuhuma jamaluha thumma ba'uha wa akalu thamanaha. فلعنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. لعن الله اليهود. حرم الله عليهم الشحوم فجملوها ثم باعوها فأكلوا ثمنها. Tahayyul ko andi ɓe wi'ano ñande asewe ta ɓe nangu liƴƴi few. Allah jarribi ɓe, si woni e ñalaade luttuɗe ɗen fof, liƴƴi ɗin doga naata e nder nder ɓe yango haa ɓe non ko ɓe heɓa kewkoy tun. Si woni asewe, ɗi araaɗi no heynono, nangelan. Ɓe waɗi ƴoyre on non, ɓe canalise, ɗi ara, ɗi naato e ɓayri ɗi ɗuuɗi, ɗi bugondira, naato e canal to, e asewe on, ɓe ara ɓe baara ga, ɓe no acceni ɗon, janngo. E Allah janngo ɓe ara ɓe suuta ɗi. Ɗi wubboya yiltagol tawa uddanooma, ɗi naatino ka kaywa. Istimalul hiyal la yajuz. Yonno haa jooni ɗum no lutti. Yimɓe ɓen ɓe naaray, ɓe waɗa manière hoy, tawa si ko ɗo ɓe rewi. Ganta ɓe takko gantar no, ɗum nanngataa ɓe. Allah ɗo piccani ɓe ɗo, ɓe takkora ɗo, ɓe lumboya. Dagaaki, woni dagaaki waɗugol ƴoyre haa liɓa o haqqe ɗo, hara joom haqqe o huutorta. O wi, "Wa tasbutu li sharikin fi ardin tajibu qismatuha." Wi no oɗo, abbagol no tabitana kafidiiɗo hara ko e leydi ɓe kafi. Kanko e mo kafi on ko leydi. Ɗum ɗo kan no fottana. Wonde si tawi ko leydi, o wi, "Tajibu qismatuha," hara no waɗɗi senndugol leydi ndi, no fottana wonde haray ɗon, si goɗɗo e maɓɓe yeeyi geɓal mum ngal, ado ɓe senndugol, ɓe waɗa, ɓe seeka laawi ɗin, ɓe uddita dambuɗe mo ɓe, dambugal mo wontira feere. So yeeyi o diisnaaki oya, ɗimmojo makko on no haray si mo faala o rambusay soodu ɗon o hetta. Ɗum no fottana. Ko yeddondira ko sey hara wona leydi. Hara ko ko waawa senndeede mo bee yaada e ngu muuɗum. Ma ƴettugol ɗon naɓa nokku goo yeeyoya, wano otowal. Ɗen kafi otowal. En a ittu 20 millions, mi itti 20 millions, soodɗen otowal ngal. E ngol ɗin haa nokku goo mi tawi vraiment min jooni mi faala hettugol ɗum an. Yallu sella ka mi yaha, min na goɗɗo goo he, min e kaari meɗen kafi otowal ɗo, mo ɓe ko 20 millions mari to, geɓal mum ngal, mo ɓe ko feccere. Jooni acci rambu jonnami ɗo 20 millions, ma 15 millions. Won jooni hara onon kafo. Jonnami ɗo 15 millions, yaha ayna he. An e docteur ko on non gollude ngal otowal. Ko ñalla ñalla. Hannde ko kamɓe, janngo ko min. Awa. Ñande woni tuuru maɓɓe mo ko min, puisque mi hettino geɓal maɓɓe ngal. Yalli sella ɗon, ka inna, aha, no enen en kafata. Donc, jooni min mi remboursete, ko jelu jonnuɗaa mi? Ko 15 millions. Ihin, 15 millions tan mi yeɗo de. Anndi ɗum noon wonaa leydi. Ko noon koye masalan en café ɓurti place yeeyugol. Ɓurtiɗen place on ko 100 millions, an 50 millions, min 50 millions. Soode marchandise, ya en gollen noon seeɗa ma ko atelier waɗirɗen nokkuure nden. En tout cas, min ko an ko mi jooni min na goɗɗo goo yo jonnan coggu ko mi ittuno ɗon kon o hetta jooni kafi ɗon. Est-ce que haray ɗon kadi no sella ka remboursama ko o jonnimi kon hetta fow? Doole hay so oya faalaaka. Ton yedduna juutungal no ɗon, ko ɓuri sellude kon hii, si tawi a lorroray o argol ngol, ɓay illa on no woodi, no sella ka remboursama, hay si koko egginte, koko feccetoo, nanga lawma yaa. O addi leydi ndin ɗo, o waɗi ɗo gaydi. O wi, "Allati tajibu qismatuha." Leydi ndi tawa no waɗɗi senndugol. Est-ce que no woodi leydi ndi waɗɗaaki senndugol? Hii. Jooni anndi senndugol ko kafa. Est-ce que en janngaali? So en janngaali, aroya yeeso. No ara tawa senndugol ngol, si goɗɗo e maɓɓe, kamɓe kafidiiɓe ɓen ɗaɓɓi yo sennde, tawa ko bee oya o jaɓa. No waawi wonde tawa naa bee o jaɓa. Ko yaa jeeju. Si tawi si on senndi, mo bee henndike kun mum, hay gooto lorrataako. Valeur mum on ɗuytataako, bonataa. Ɗon ɗoo no waɗɗi senndugol. Si goɗɗo e maɓɓe ɗaɓɓi yo ɓe senndu, no farli, jooni e jogii parcelle ji ɗiɗi koole, ɗi timmi ɗi tis. Senngo bee no waawi darnaade. Si min ni, ha, enen mi faala jooni en senndu na. Ya en mesure mo bee henndo kun mum. Non, non, en senndata. Fii on wayta sennde. Si en senndi lorrete. Lorrata la kono en senndata. Ndin leydi ɗon, tajibu qismatuha. Amma jooni en kafi demi parcelle. En ɗon ko demi parcelle kafuɗen. Si en sennditi demi parcelle, hay gooto men naftorta. Ɗo so a wii ko en senndu, miɗo waawi wiide mi sali. Puisque senndi nafataa ma, nafataa la. Fii on ɗum, mi wakkilaaki. Jooni noon, kanko ɗo ko faameten e haala makko, kanko wonde si tawii jooni ko leydi tawa ndi waawaa senndeede. Si tawii ko ndin ɗon goɗɗo e maɓɓe yeeyi kun mum kun goɗɗo yeetaaki oya, mo luttutuɗo on no waawi rambusude sooduɗo on hetta. Amma si tawii ko leydi ndi gasataa ko senndaade, jooni ko demi parcelle mum, ko bee kafe waɗen ɗon goɗɗum, waawataa ko senndaade. Kanko ɗo o wi'i, haray ɗon abbagol alaa, rambusugol alaa. O junnutu few. Hata aks. Ko ɗo noon shufa doit tabitude. Si tawi waawata ko senndaade, min noon geɓal an ngal mi yeeyi ngal goɗɗo. Si on ɗon ari, ko a obligé jooni ko bee jillindiron, bee kafu. Ko ɗon on rakam ɓuri. Ka tawata noon ko parcelle ji ɗiɗi timmuɗi, no waawi senndaade hakkunde meɗen, waɗen kuuro, an oya uttita dammugal to, oya uttita dammugal to. Ko ɗon on rakam ɓuri fanɗude. Si tawi ɗo no sella ka rambusa mo hetta, ka tawata waawata ko sennditaade ɗon, ko ɗon ɓuri handude. Ɗo o junnude few, ko ɓuri sellude kon, ko ɗo ɓuri handude leydi, al ardu allati la tajibu qismatuha, fa hiya awla bi thubuti shufati fiha. Dammugal ngal no juuti. Wa yatba'uha al gharsu wal bina'u, no jokkita noon ka shufa, ko aawanoo toon leɗɗe, kañum e maadiiji ko wonnoo toon. Si tawii jooni hiɗen soodi ɗo parcelle ji, annexe no nder toon. Jooni, an a yeeyi geɓal maa ngal. Tawi, masalan, annexe hunkun ko ɗon woniri. Sooduɗo on, bi maana o soodidii ɗum ɗon annexe hunkun e leydi ndi. Si miɗo rambusude mo, mi rambusiday mo leydi ndin e annexe hunkun. Annexe hunkun no jokki. Hettiday fof e muɗum jooni, mi hettiday fof e muɗum jooni, o wiyata, awa jooni, on rambusay lan ko mi ittunoo kon fof, e haa gay noon kadi, jooni noon kun annexe hun ɗaa, Ɗum ɗon ko feere, ɗum ɗon kadi en haalda e coggu makko ngon feere. La. Annexe on kon no jokki leydi ndin, ɓay shufa on ko e leydi ndin woni, si mi hetti neene on, haray ɓikkun kun kadi mi hetti. Ko noon si ko leɗɗe aawaa ton. O ittini, o wi'i, "La thamaratu wa zar'u." O wi'i no serti noon e dinɗe ɗen e remuru ndu. Si tawi jooni o, ka o soodunoo ɗon, yani, leɗɗe no ton, leɗɗe rimi. Ko mi arata hettutugol rembourse mo hettita, tawi leɗɗe rimi. Ɗon mo waawi wiide gasi ella alaa jooni, ko ɗum ɗo mi soodno jooni tira, kono habboto ɗon tawa, fii yo hettu fof haa mi tetta ɗe dinɗe ɗo. Ko waɗi din leɗɗe ɗen ko ɗe rimi hari ko e jeyal makko. O tettay ɗum ɗon, kono lasil leggal ngal, o wiyata jooni ɗe leɗɗe ɗo mi soppay ɗe mi naɓa, mi huutora. La, leɗɗe ɗen hiɗe jokki leydi ndin. Dinɗe ɗen non, ɓayde non ko nde wootere ittete e nder hitaande, lanni ƴetti ɗum ɗon. Kono si ko o soodu haa o gari tun, o remi. Inna en o remi foññe ma, o remi maaro ma, ɗumanni. Ɗo si mi hettitii, mi jontii, mi rambusii mo, mo waawi inne jooni o, ko ɗo maaro non mi waawi ko taw. Ma ko foññe ɗo mi waawi. Naam, ɗum ɗon haray ko tuma o wayi wo, si mi hettita leydi ndin. Haray darɗe wona ɗo, ƴetten ka fala shufata li jaari, inchallah, e darso aro. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol. O jaɓana en kono e gollude kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Anno ɗiɗo ɗo jiro. Ɗi ka okkugol, ma ɗum sottitagol. Tawi jooni mi e goɗɗo men waddiri wata ɗo. Ɓen no jooni, kay ɓay o maakira ko selli kon, ɗum ɗo ino waawa kadi waɗeede shufa am. Min na o, min ko mazhabu Imaamu Ahmad on min jokki. Haray ɗon kanko, o daginaa ɗum. Haray ɗon ko on wonata ɗon. Ɗon ko qada. Haray ko ñaawore yaade. Haray ka mahkama. Anndi masail fiqhiya yeddondiraari ɗin. Qaadi on ka o yaari o, ma haakim on ko suɓoyi o, haray ko ɗum ɗon woniraani. Wal muawwal alayhi. Naam. Naam. Sonnaajo si waɗi honɗum? Nanndina moodi mum e ɗum haram mum. Kono waɗi sonnaajo o? Hakko yo surru, sina o adda seedeeɓe nayo. Sila waɗi o addi ɗo seedeeɓe nayo. Tawi moodi makko no e hoore ɗum haram mum. Ha, nanndingol. Min ko nanndude ko minen. Nanndingol yo sonnaajo si moodi makko, ko sonnaajo nanndini ka ko moodi makko nanndi? Sonnaajo nanndini, no watti moodi mum banndiraawo mum. Ah, watti moodi mum, koto mum, ma ben mum, ma bappa mum, ma kaaw mum. Ka Imam Malik e Abu Hanifa, sonnaajo on, so o nanndini moodi makko e harmuɗo e makko, o watti sonnaaɓe gono mono ɓinna, ɓe wattima baaba. Bee si miɗo feƴƴa ɓaawo baaba mi waala, bee si miɗo feƴƴa ɓaawo ma mi waala. No heewi ɗo, miɗo lande ɗum moƴƴi. Ma o wiya,